Bon calminama juram en bayri wadde tutorial hande garti ɗo kadi wadde quelques petits tutorial mboɗo hutiri ɗo morceau bamal goto mboɗo waɗi ɗum remake jeeƴƴen holno mbaɗiri ɗum remake holɗin instrument ji kutrimi nder toon ha mbawmi wadde morceau remake taw mi waylanimo ha ɓurti jen keɗɗen avant tout d' abord keɗɗen morceau morceau ko oɗon gandi mo wiyete ko kalajo jen ok en keeɗi min paami kaddiri ko kalajo woni ɗo morceau bamalo en juuri seeɗa so mi wi mbaɗa acca foof ni yani wawi vidéo juura jehen ƴen banggue to serkito ɗo to morceau serkito ɗo ƴeen holno mbaɗirɗen ɗum ok seji morceau o changani ha ɓurti wonko wayli hen kono kadi wona ha non foof so jeeyi ko kutrimi ɗo ha mbawmi tekkinde ɗum eɗen mbawi yiide mi hutirima groove agent oɗo groove agent so jii nder to woni oɗo mo kutrimi ɗo o alors ɗiɗo ko oɗo woni mo kutrimi ha mbawmi tekkinde bawɗi ko oɗo powru men so tawi kadi jeeyi to banggue acoustique ɗo manji ɗon holko ɗumen ko guitare goto mbami hen banggue kadi ɗum ɗo ɗum hana wawa nande no bamal yimirta kalajo ni ko oɗo mbammi hen oɗo to wiyata kalajo ɗo to wiyata kalajo ɗo ɗum kutrimi ɗo jonji en mi keɗɗon ko mbammi ko foof alors ɗo ko guitare goto bass mbammi ɗo hen keɗɗen guitare o tan ɓolo ko guitare goro ton nder ton waɗi bass seeɗa ok so jeeyi ɗo kadi hedde groove ɗo ko mbinomi nane ko ha ko mbawmi tekkiɗinde sabar o ene mbawi nande boum boum tidi tidi boum boum ok so jeeyi ɗo kadi woni ko oɗo kutrimi ɗo par ce que affaire nde waɗi rythme o wayno rythme reggae ni nanten ko waɗa tit ko e aussi kadi ɓeydumi hen bawɗi bawɗi ɗiɗi
ɓeydi ɗumen hen wayno ɗiɗo. bawɗi ɗefti nandude on ko kalimba. ok so tawi kadi jeehi hedde ɗo ma en jii eɗen mbaɗi ɗo in string goa. corbal seeɗa ha wawa nande no bamal yimirta kalajo. ok si jeeyi kadi banggue ɗo mboɗo waɗi ɗo comme no bamal yimirta ni kadi aussi no wirata kalajo ni kalajo. ok ko ɗiɗo wonɗi mbaylumi hen ko morceau sa ƴeewi o waylani no fewi presque. ok ko ɗum woni ko mawɓe mbiyata so bawɗi piiri mbiyata ko piino. ok en jiino mbaɗiɗen remake musique Baaba Maal aussi morceau ɗo mboɗo yiɗimo trop mboɗo horsini morceau no waɗira ni ene weeli vraiment. ok à la prochaine. Tchak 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 Tendade Pro.